billahi mina seeɗani rajim bisimillahi rahmani rahim bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe min calni on goto kala inde muɗum e yettode muɗum alhamdulillah rabbil alamin allah newni en gowiyade kala saha guurade ceerno Sinthi hayni ɓen mawɓe luuɓe ceerno Tidiane Ba hay ceerno Khalifa ceerno Diamata Diamba hay ceerno Siraji mo Alaji Mamadou Seydou Ba ala nowni e oɗo saaha en jillima guure kewɗe en jillima galleji kewɗi en jeehi e nokkuji kewɗi hande kadi ndewnoteguen ha en jettima ɗo e wuuro men Karamata tabaraka machallah Karamata mo ceerno Adama Dia Karamata ganduɗa jeewa ɓurɗo ceerno Sinthi nan tawe funnague Madina Pakane heddi kilo goto waɗa ko nandi hen hande o eɗo jogui weltere mawde arta ɗo tawdeɗo ɓesgu ngu tawdeɗo kadi e yimɓe wuuro ngo ko weltere mawde no feewi caggal salminde ceerno men haalid men ceerno Tidiane Ba ceerno Ibmo ceerno nonne kadi ɓen mo ganduɗa ko ardiɓe sa siddaka tan e kartugo Alaji Abo Ndiaye Alaji Bachir Ban e denndangal waldi mabɓe kadi kuɓal en jettiɓe jaade no feewi weltare mawde ɗum ɗo waɗira ko beele ɓen mo ganduɗa ko ɓesgu dental tawde ko ɓoyani ɓesgu dental jinnaɓe caggal ceerno Saydou ganda ndeke ceerno Saydou golle muɗum ene maltini golle muɗum ene jaaɗi saabu Sinthi ɗiɗo guure fodde capanɗe guure Sinthi ɗum waɗa hen almuɓe jangoɗo Alqur'anul Karim almuɓe renɗo Alqur'anul Karim wona nde ɗo ladde haggille wonno ladde ha wonta wuuro machallah inne ande waɗi ɗum ko gadal manggal ɗum ko tinare mawde ɗum kadi ko alliyantagal manggal ko golle Allah woni ɗon wadde noon ɗo gonɗo ganduɗa ko ceerno Ibrahima Dia mo ganduɗa hande kañum khalifa e nder wuuro ngo nonne kadi mo ganduɗa ko musidɗo jeyaɗo nder wuuro ngo ene wiye ceerno Siraji Mballo hande ɓe goni yaadima e nder yewtere nde to karallagal to ko Adnan Thiam to kar Adnan min ceerno Ibrahima Dia calmina bandiraɓe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. En calmini goto fof inde yettode en juurima kadi en ñaguima duwaw en ñaguima yafuya ɓamtude en sawtude meɗen musidɓe meɗen bandiraɓe hettotoɓe ñaawa yafuyande ɓe kettoto sawtude meɗen ɗi saabu en wona wawɓe haalde kadi en wona fodɓe haalde ko yamirore tan rewni en ɗon eɗen jetta Allah eɗen jetta ceerno meɗen jinnaɗo meɗen ceerno men ceerno Alaji Ahmad Tidiane Ba eɗen jetta kadi khalifa meɗen ceerno Ibnu Maalo ceerno Ahmad Tidiane Ba e dendagal ewa zurriya o foof ala faltaɓe galleji ɗi foof e galleji diine ɗi foof en jetti Allah noon en jetti ceerno Diamata Saydou e golle makko moƴƴe fewde jodde gila nde fuɗɗi kadi mbiyen ala to haayi eɗen jetta ɗum eɗen jettira ɗum Allah noon no feewi en calmini bandiraɓe en juurima ɗumen en ñaguima yafuya tigi non tigi jarama ceerno Ibrahima nanama famama ceerno Siraji Mballo calmina bandiraɓe hamin arta e namde ɗo. Assalamu alaikum dental duuɓe en calmini min jarama ceerno Amadou ari ɗo e wuro amen Karamatu yettere Allah noon hande tawi woni hande minen ciwoɓe walla minen nodde walla minen gara minen kon ɗum ni kono ko jiiɗano ko caggal Allah ene laaɗo mum e ceerno Alaji Mamadou Seydou minen noon wuuro ngo hande min jetti Allah ene laaɗo muɗum e ceerno Alaji Mamadou Seydou suusi min Siraji Mballo min pour e nder Karamatu ko min wasiye am e nder Karamatu somna ceerno Alaji Mamadou Seydou Sinthi kam e nder ɗon Karamatu nder Karamatu on min ɓida hen wodede e woodi ko min gandi woodi ko min ganda kono minen yeeɗi ko min paami ko min gandi ko yettere Allah min hande dental saare ngal won ɗo ceerno andi ko ɓesgude mum won ɗo looji fof min jaafi fof ko ɓesgude makko won ɗo min jetti noon Allah ene laaɗo mum ceerno Adama Dia min ko on woni ceerno am kanko ceerno Alaji Tidiane kanko min dalni kanko ɓurade nede alkamisa o dalni tan ɓurade jaɓɓo makko won ɗum min noon ha ceerno wuttini ha ko Allah hokkitami muɗum ɗum mi rewiri Allah ko Allah ene laaɗo muɗum e ceerno Adama kadi waɗi ɗum min noon ceerno Adama hande wuuro ngo woni ɗo hay goto ala mbiɗo ceerno ko ɗum ɗo waɗi ɗum an Allah joni e timmuni te min jetti Allah ene laaɗo mum noon ceerno wi ala ɗo waɗe ɗo wona Madina ɗum wawi wonno ko Madina wiya ko Madina kono o ƴetti o wi koye nder wuuro amen ɗo e nder jamma he kadi minen jettir ɗum Allah ene laaɗo muɗum somno ko min gandi ɗo minen kam min ganda ɗo pour ceerno ne yejiri wuuro ngo walla dental ngal no yejiraɗo ene min gandi wuuro ngo hande nder affaire ceerno ɓerɗo muɗum ɗo wallahi Allah hande wuuro ngo juuɗe nder ɓerɗo makko sabu ala ko annani mum ala ko wasara min tentinde kono ɗum ɗo ni min ganda fonno ni ɓurde yewtere nde mawɗo amen ngalaɗo no yimɓe caati Allah noon Amadou en tawi min ɗo en
ɗum kadi lontinaaɗo on kadi min jiyaani mum hay ella minen kontinaa fee minen gondiraa fee minen tuuroɗe minen mballuɗe te si allah min jogoraani duumolde min jogoraama waasde wallude ɓe kadi inchallahu damma ni ɗam minen komin ñaago yo allah ɗino ɗumgal ceerno men ceerno ja barkinaaɗo mouhamadou rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ñaagino allah yo allah waɗa en jam on ngari e jam ko jarama amadou kono tigi jarama seydi diallo nanam famam poɗɗi futtide yewtere nde jarama no feewi toɓtirañi min ngari e namdal ceerno adama dia kanko sitina wuuro karamoto kanko ceerno adama dia jinna makko holto perdi hewto jangki fadde ko kompirɗa ceerno samba lo wona ɗum ko min calmini on kadi e lawol gongol juurima on kadi min jarnima on e koyɗe mon eywa katantagal mon e sembe mon e hattan mon fof koye yamirore allah e almudagal ɗum woni golle moɗon kalɗo e deƴƴuɗo ne andi kala neɗɗo jiiɗon ne andi ko ɗum daruɗon onon darraki eko e darde nder ɗon nde salaire moɗon on darraki hen tuuroɗen jooɓe ala ko almudagal jarɗon almudagal ngal jaruɗon hen ngal yo allah naftiron ɗum onon dendal ngal ɓiɓe julɓe fof eywa min beltima noon e garagal mon noon siraji mbaalo wini eywa ummade tan guure ceerno eno mbayi hewde ni ummade ƴetta ñalawma wiyen jinmi ko arde yettade guure ceerno kadia mi yewtida e moɗon ɗum ko siftorde yimɓeɓe e wattorde ɗumen ɗum ne kadi wiytere allah min ñaago allah min mbi allah junnata ɗum allah acca sababuji ɗi ewa fodde ko namdiɗa ko e ceerno adama alhamdulillah o jeeya ko Fouta men to wiyete neere ewa lesli o neere ɓe mbiyata kono neereyel neere e neereyel e fondu e wolum hatare e kañaɗi fof guure goote guure ɗe ceertu tan ɗe goɗɗodiri hen ceerno adama noon kanko noon o ferdi ko toon ewa o jangi koto wiyete ɓoki jayi o jangi ɓoki jayi alluwol makko gadanal e wiide makko o janginima ko mawniko ene wiye ceerno amadou dia ɓuuri lollide noon ko ceerno aaji kamɓe to banggue worɓe kamɓe koɓe tato ewa ko mawɗo o wiyete ko aaji on woni ceerno amadou dia o on woni wuuro men Fass Kañaɗe to wiyete mairie on jooɗino toon ha joni kadi ko ɓesgu mum woni toon onne kadi ko almami woni toon no woniri gani ko baɗaɗo toon suka mum ne kadi woni toon hande on nannimo jangde ko on wonde makko janginimo ha caggal ɗum ko Allah haaji ko ummiti toon kanko ceerno adama o wi o jangi ɓoki jayi caggal nde o jangi ɓoki jayi o haalnimi o wi ko wonde o jangi Wourossogui e jangde makko Wourossogui ɗo tawde ko namdal ko namdiɗa ko ɗum jinni arandema e nder ɗo jangata Wourossogui ɗo ko ɗon no Allah waɗata ceerno Alhaji Massaydou ari Wourossogui fayi Matam ene wonde ceerno Ahmadou Baro kamɓe aɓe jangata won Wourossogui ɗo mi yejjiti ɓe wondunoɓe koɓe tato o wi ɓe piɓe ɓerɗe mabɓe aɓe jiiɗi nangoyde lawol tijani e nder ɗum noon ɓe gabbi ceerno en Matam ɓe jeehi ɓe tawoyi ceerno en Matam nden ɓe jettima kanko ceerno adama mo haalanami o wi ɓe tawi ceerno Ahmadou Baro ene jooɗe Piliane ceerno Moussa ne jooɗi sajjade less eɓe joddi ɓe calmina ha seeɗa joofi ɓe jangti lawol maɓɓe ceerno Ahmadou Baro wimo ala o jangti lawol maɓɓe pour yidde hokkede lawol ngol ceerno Ahmadou Baro wi ceerno Moussa longuinɓe lawol ngol ceerno wi ala ceerno ko an longuinde ɓe mbaddi longuinɓe ala longuinɓe ceerno Ahmadou Baro itti lawol ngol tottimo kanko ceerno adama ko ɗon o heeɓi lawol tijani e nder ko woni ɗon ko ummiti ɗon e nder janngamo ko woni Wourossogui ha ko ummiti ɗon ko wono alhaali wayra ni haaju heeɓimo ɗannade o ɗanni o fayi Dakar eyyi kanko ceerno adama o woni Dakar ɗon o liggoto omo waɗa almudagal makko ha no ceerno Alhaji Massaydou arat toon ni eɓe jiidira kadi ko ceerno Ahmadou Baro hokkunomo lawol ngol omo jotodiri e ceerno Mansour jotodiral moƴƴal no jokkodiri e mabɓe ha hankanti woni toɓe ngari fof o yaada e mabɓe o batti almudagal makko o horsiniɓe o yiɗiɓe e nder no wondiri e mabɓe ni hakkille makko kadi tawi ala ko yiɗi sowona yo ar Madina kanko fergo makko o ummaki Fouta ko Dakar tan ummori direct o ari ceerno adama kañum ko Dakar ummori ko Fouta o jibina toon o mawni toon o jamdi toon o waɗi alhaali makko fof ko waɗanniɗo noon o ari Dakar e nder ɗo waɗi Dakar ɗo ko ɗo fergo jolanimo kanko ko ɗon o ummi o ari faade galle somi faami ko namdiɗa elle o ɗum ɗo woni ko jimmi machallah haalande on a jarama bisimilla
non tigi ci Abdourahim a weltanama no feewi ñaganama de ɓe gardiɗi latti joni sen mbawi famde ko felinoɗo ari Madina Gounass ko 67 o ari Madina nde o ferata arde Madina mawni ko mo jiiri mum e babano wiya ceerno Alassane Dia ɗo leegal Afia ɗo kañum ko perɗo ene ari wonno ko Gambie adan wonno ko Gambie wonno ko Gambie ceerno oɗo no wirno kadi ɗiɗi yejjidde inde nde seeɗa mo wonduno toon ganduɗa ko Bansan wona Bansan kay eyi to dal ko Gambie tan o wonno kanko ceerno Alassane caggal ɗum noon e nder ko woni Gambie ko ɓooyi toon yummakko ummi Fuuta ari ɗo ɗo Madina ɗo yiɗi noon addoydemo yehi toon noon mataw heɓani no arde caggal ɗum noon ruttoyi toon ari arde makko o ari noon o woni galle kiɗɗo o wonde Mame Saydou Hammad kanko ceerno Alassane koye Mame Saydou Hammad o wondi koye on o wuurdi ha no Mame Saydou Hammad ruttori ni ko kamɓe tan gondi o heeɓi galle makko noon Afia galle makko nan ɗo hirnani galle ceerno Amadou Ndiaye ɗo kadi kanko ceerno wonno almami jama Afia e nder ko woni ɗon ko kanko yummakko ɓe gondi ɗon ceerno Adama ne ummima Dakar ari fewi tawiɓe ɗon no gandirɗa Fuutankoɓe ni kala pernoɗo ari ɓayra koye bandumen sa kadi mo jiiɗo ayimma e baba ari kadi tawimo ɗon ɓe gondi ɗon e galle kanko ceerno Adama wondi ɗon e ceerno Alassane kamɓe ɗiɗo fof koɓe almuɓe koɓe jangginoɓe eɓe goni ɗon ɓe gondi ɗon duuɓi sappo e oɗon galle min kaldo e ma ko ɗon jibinani mawniraɓam ɗiɗo woɗɓe ko ɗon jibina e oɗon galle e caggal ɗum ceerno Juma Saydou e yiyande makko e moƴƴere makko o suuɓi ɗeɗo guure to wiyete Karamatu e to wiyete Madinal Khayri e to wiyete Faydatu ɗeɗo guure tati somi juumani ɗe woni ɗi ceerno Juma Saydou wattigi siñcude e gurdam muɗum ni woni o suuɓi ɗeɗo guure o siñci ɗumen joom guure en wonɓe gaaɓe ɓe ñaagui aɓe jiiɗi almami o siñci ɗeɗo guure hen foof ne jogui to wonno o dertini ɗum ngoɗo wuuro wiyete ko Karamatu o wiyeteno ko Saare Jobbo ko noon de ko dowɗa ngo wonno ceerno noon nde ari jaɓaniɓe ne siñcana ɓe dirtini siñci ɗo wuuro ngo wi ngo wiyama Karamatu ewa Madinal Khayrin ko Raba ala ko Demba Kumba ɗo wonno ɗo dirtina wiya Madinal Khayri ewa noon kadi Faydatu noon ko Faydatu tan ɗum kam mi anda habaru muɗum goɗɗo ni woni o siñca o noddi ceerno Adama wi kañum cinani matan tan ha wiya nora ceerno kañum ceerno Saydou Alaji to wirno kadi to bus ala to wonno Faydatu o noddiɓe kamɓe ɗiɗo ɓe garta ɓe gari o wiɓe aha mbeɗa jogui moon haali halniɓe noon o wi mboɗo heeɓi guure mboɗo yiiɗi wadde on toon kono almuɓe jawon mbaɗon toon almudagal ballonɓe e l'islam maɓɓe tottirɗon toon diine moɗon ni woni Karamatu nden o haalniɓe haala ka ha ɓe gasi o wi holko mbiɗon ɓe mbi ceerno minen min ngala wiide min nani min jaaɓi o wi eyyi he jooɗoyde ɓe kooti ɓe jooɗi ha woni dumunna ɓe cikkima hawa ceerno ko jijjiɗɗo te kamɓe ne ceerno Adama wi kam wonde nde ceerno noddaɓe nde ɓe cikkano ko ceerno andaɓe wuuro he nde ceerno nelniɓe ɓe garde hawa holkoɓe mbiyete nde ɓe gari haɓe jetti ceerno yiɓe ni kamɓe ɗum haayiɓe ni ɓe cikkano ko ceerno andaɓe sakano ceerno nelanaɓe ne mbiyaɓe hono ɗum ɗo ni woni koɓe e nder koɓe gari ɗo ko e nder koɓe kooti galleji ko ha waɗi dumunna ceerno noddi wi aha joni yaadu ndu yonti ni woni hankkandi guure ɗe so nejjiti kam so tawi ko Faydatu adi yaade walla ko Karamatu adi yaade ɗeɗo guure ɗiɗi kam koɗe moƴƴude hakkude balɗe ɗiɗi e balɗe tati ɗe gardi e 77 nden Karamatu siñca nden Karamatu nden ceerno Adama arde eyyi ko noon ɗum woni ko noon ceerno Abdourahim machallah weltanama no feewi wadde guure ɗe kalɗa ɗen gila ni ko 1977 yaɗe cinca wadde kam en paami wadde mbiɗa ni wadde eɗe jeeya e guurɗe ganduɗa ko cakkirɗe siñcade hayso woni kam woni wuuro siñcango ko ganduɗa ko 94 woni wuuro men Sadat ɗe 94 ɓe taw ɗen cakkiti ɗeɗa ndegen ceerno Abdourahim machallah nanama famam nde ceerno Adama siñcana wuuro ngo galle ceerno nanga beele won galleji goɗɗi yo arde e ceerno Adama nde siñcana wuuro ngo ewa galleji goɗɗi ala ɗi o ardi ko ceerno Adama tan adda ɗo nde o adda ɗo o jippina galle Diallo galle o noon fewna waɗa cuuɗi tati ewa suudu nenam e defirdu e suudu baba ɗiɗo cuuɗi tati fewna ɗum woni hankanti ɓe gari ɓe goni ɗo
ceerno noon wiɓe aha jeehe son jeehi noon kono almuɓe o gona seere ɓe son jeehi liggoɗon ñaamon toppitoɗon diine moɗon ko ɗum ne kadi minen ne kadi hen min jibina ko hen kadi min tawi mawɗo o e gurdam muɗum ɗum min tawi mo waɗa minen ne kadi yettude Allah kadi min jiɗi ɗum min jiɗi jokkade alhamdulillah rabbil alamin eyi beele karamol ko sinthia ko ceerno men Seydou walla ceerno Halim Andor on foti laaɓi ngeri ɗo ko tekkiɗa eyyi min kam ko tinmi fodde ko wonno mi ɓurani jooɗade ɗo no feewi Fouta tan ɓuuri mawnude fodde ko gartumi ɗo ko ceerno Tidiane ari ɗo e dow am o ñalliɗo suudu baba huuɗo nduyo wondu damal galle ɗo ɗon o ñalli o wari ɗo gila mi sikki hedde midi o woni ɗo ha futtorodari yonde eyyi on saaha kadi o yirnima e guure saraji e nokkuji kewɗi o yeehi hen sabu ñande o jogori ñande o haalade ceerno adama o wi komi yiɗi arde ga nde mi sikki mata waɗi lewru o arani on saaha kon hawri kon ndungu tan hono ni taw ndungu ne daara siltude sabu koye duggere guerte wonno amin ɗo min mbiya ko hande janggo ceerno wi nde kebliɓe lawol fof mami haalani ewa minen min dawi ɗo guese tan ceerno Moussa Issa ceerno Ousmane Diallo ɓe gari ceerno neli ɓiya ɓe gara ɓe kaalan ceerno tan janggo ko garowo to min dawnoto ko to min noddoya eywa Allah e wonde moƴƴo ceerno ari ɗo garagal ngal yimɓeɓe beltima hen no fewi kadi woni ɓamtare wuuro ngo woni ɓeydare wuuro ngo amin jetta Allah noon amin jetta ceerno amin ñagonomo Allah balɗe julde e battane moƴƴe duwaw mo duwoto e julɗo nde Allah jaaboto ɗum koko jaaba kam ha ɓeydo alhaaliji ɗi fof amin kolli Allah min kollimo ko noon tigui jaran weeti Abdourahim tuggi Madina Gounass faade Karamoto Madina Gounass faade Karamoto pour kiloji hayta e mim holo dawata ha ƴettuɗa Karamoto eyyi Madina Gounass Karamoto faade Madina Gounass ko kiloji 9 fodde no ɓe mbi joni so tawi rewi aɗa wawi lawol kam min jogui ɗo lawol ko gummoɗa ɗo paya Madina Fakkan ko toon goudron o woni hakkude amen e Madina Fakkan ɓen mbiya ko kiloji ɗiɗi ɓen mbiya ko kilo fawde eyi ɗo woni lawol ngol kam kono noon kam ko kiloji 9 ɗe kiisiɗe eyi tigui Karamoto hol guure gonɗe funnage muɗum rewa worko Karamoto funnage muɗum ko wuuro wiyetego Madina Khayri mo kalantumake nango wongo worgo wuuro Barkatu woni hirnage noon ko Madina Fakkan ngon mbiyamnami ko eyyi kadi damadi noon ene banggue sahal ga damadi e wuuri ceerno Seyni Thiam toon wiyetego Bustane en eyyi ɗen fof kañum fof cawno mbitton eyyi noon tigui Abdourahim min beltima machallah yewtere men anda hoorema waɗi fayida no fewi kubbitima ɓuuri men Karamoto no fincina hol fincinaɗo finna ceerno Adama Dia machallah en beltima no fewi ceerno Abdourahim to banggue gueɗe laamu e nde wuuro Karamoto guila e réseau laabi courant ndiyam neɗɗe gueɗe wuuro ngo wonko heeɓi hen walla holto to yahata ɗe gueɗe eyyi to banggue alhaali laamu kam wuuro ngo fayida sa welama ni mbiya ko jejjitama ngo ala réseau ngo ala courant ngo ala laabi ndiyam min keeɓi ndiyam ummotimi ko Madina Fakkan kono hay ndiyam ɗam meɗa muuse amin no fewi facture mum no seeri hay ɗum minen koye amin gullito ɗum no fewi par ce que yimɓeɓe ko miskineɓe dawowo kam daña ko ñaami so wonti kadi aɗa addana facture aji ceerɗi ɗum kadi ko tampere amin jogui boyli ne mbaɗi ndiyam kono min sa yi min jiiɗi robinet aji koko ɓuuri ɓadade ɓuuri ubde ko oto won kay ko pannuɗa foftorade ko so wat ɓeydanima tampere ɗum way kono a dañani tawni eyyi ndiyam min mbiyata min dañi ɗam min dañani ndiyam taw sabu so tawi joni woni a dañino ndiyam poɗɗa foftade kono ɓeydoɗa ko feere a suwa dande taw eyyi ko noon ɗum wayi réseau kam ko réseau fof ɓuuri wonde caɗele ga a heɓat ɗo mo neɗɗo mo sellani ganda hen a wawa noddude téléphone oto aranna walla moto aranna a wawa ronademo awa arande ɗum ko caɗele hande communication mo wayni sa jooɗi nokkum ala réseau onon hande jooɗiɗon ɗo ko won perduɓe ko heewi par ce que won fonnoɓe jokkodirɗe moon jokkodirani moon won jokkodirɗe moon donki hebde on ha jungo pugel tawa minen nde ɓuuri hewde ko tampini yimɓe hande ko communication alaali réseau ɗum kadi wona caka hande e zamanu adanno zamanu wanoni hay goto ala téléphone hay goto ala moto ko goto jiran jogui welo pinɗo fof dar ko guesa mum so arti fay ko jama so arti ko galle muɗum hande noon no waylo wayliri ni moƴƴi woda ko wayli wona noon pour jomumen ko poɗonto ko pour almudagal mumen ngal ene wayli ala ko pour yidde ɓeydude almudagal mumen ngal sabu hande zaman o ko namni ko
sa heɓani ɗum so renaki a wawa wadde ko jiɗɗa wadde ko ewa fodde min e famamu yam jafoɗen noon e famama ko noon tigui ceerno Abdourahim famama tigui rigui tan gatti banggue wuro men Karamatu no foti galleji oɗo saaha ko woni Karamatu no foti yimɓe gon hen woni ene faamo kono kadi Karamatu hande wuro ngo banggue jokkere enɗam e ɗen gueɗe holno woni eyyi to banggue ko namdoɗa an kam ceerno namdimaɗen tiiɗo no fewi mi etot tan kono min mbawa jabade ɗe kam wuro ngo hande min kam famamon ko galleji sappo goni mum min mbawa noon andude total hol yimɓe goni e makko kono to banggue kam jokkere enɗam kam hanko jokkodira alhamdulillah neɗɗo kadi waɗat tan ko fodde ko wawi ko ɗum etoto e minen min ñaagui ko duwaw min ñaagui ko yimɓeɓe yo tin wuro ngo Allah kayne tini ceerno kayne tini wuro ngo ko commune hewɓe yimɓe ganda wuro ngo ewa min cunaki hen kono noon amin jiiɗi kam hebde jogoremeje jahoje ɗe tawa ananne oɗo mbawi yentude yimɓeɓe kadi so tawi woodi ko keewi ko kewata ko arata Madina ko wayno mairie en walla ko nandi en taw jomumen ne mbawa siftorede ɗeɗon gueɗe minen koye commune Madina min goni minen foof amin ko Madina commune Madina min goni toon min gotata gueɗe amin fof ko toon goni kala hunde amin toon motto ndeke noon so tawi woodi ko ari kala ko arata so min keedani hen yesso min potani hedde hen caggal saabu min ganda nokku goɗɗo toon min gandi toon min titorto neɗɗo noon ɗo titortoɗa ɗo ko ɗon poɗɗa dañde sa dañani kadi ko ɗon poɗɗa woytorade eyyi noon ɗum sifori noon tigui ceerno Abdourahim saminama machallah a weltanama no feewi to banggue konngol ma cekkitingol yewtere men nde ganduɗa wiyete ko anda hoorema ɓe darti ko yaade e gurɗe siñciɗe hay gurɗe ganduɗa hay ceerno siñcani kono almuno ɗum jooɗi yettadeɓe e wittude gueɗe mabɓe jokkudinoɓe ceerno gurɗe hono cincira e hol cincinaɗe hol erama ma e yewtere nde ko mbasiɗɗa yewtere nde kadi wonko ɓeydira hen e gurɗe kadi jeereɗɗe kadi holko mbasiɗɗa so yewtere nde yettimama eyyi ceerno Amadou Samba Lo andu hoorema so wona weltanade Allah e weltanade on e golle mum moƴƴe pewɗe nde Allah ɓeydata ɓamtare hokka sembe e cellal ewa almudagal golletegal ngal nde mbawen timminde ɗum ɗo ko yeyete ko yahate hen ko almudagal ngal noon so ngal moƴƴi foof ne heeɓe hen fodde tan seeɗa ko jinmi ɓeydude hen ko yimɓeɓe yo ɓeydo andude aroɓe mumen ɓe koye mumen neɗɗo so ummima e nokku mum arema tan andu ari koye hoore muɗum saabu so tawi neɗɗo siftoranima wawa siftordema so tawi neɗɗo siftorima noon so tawi arema andene noon kadi andu kadi ko hoorema arema ewa amin beltani on noon no feewi e garagal mon ɗo eto jaton foof komin mbiya on noon yon ɓeydu tinnade saabu golle ɗe gonɗon ɗe koɗe golle musɗe koɗe mettuɗe gaynataɗe tan ko muñal holko musnide golle miskinagal ene muusi saabu so tawi aɗa liggo e liggey mo ganduɗa ala jobdi ma ɗi ɗaminoɗa koto Allah e nelaɗo muɗum aɗa wawi dañde hande aɗa wawi wasde hande ɗum so tawi jomum ɓuura moƴƴude ɓernde e jogade katantagal wawata yaade ɗum ko muñal manggal gaynata ɗum amin ñaagui on nde ɓeydo toon tinnade ewa cukkon noppi mon muɓɓon guise mon jokkon golle mon ha mission mo jahatan o joofa nde tawno neɗɗo foof ɗo woni ko nangue muɗum ɗo dariɗa ɗo e wat feere mbaɗa hujjama o ha timma ko heddi ko Allah gayni ko gasata ɗo ñaago yafude noon e ɗemgal e on noon min lemsuɓe tan min jiiɗi min jamirama tan min kan min gona wawɓe haalde machallah weltanama no fewi ceen siraji mbaalo konngol ma cakkitingol assalamu aleykum konngol am cakkitingol mi salminima Amadou mo gaari e jaam ko toon e jaam minen kam hannde ko weltare tan waɗi nder Karamatu ɗo henne ko mbimami ko rek ko wuuro ceerno wona wuuro goɗɗo ko wuuro ceerno minen ko ceerno min gandi ko ceerno jinnaɗo amen kadi gandi ha gari ɗo gari ɗo ɗum noon min jejjita ceerno caggal Allah e nelaɗo mum kala ko min dañori ceerno Abdourahim Diawini hannde minen kadi e nder commune Madina wona min sara e Madina sabu no minen ceerno meeɗi wiide ɓuure siñci ɗe e Madina ɓe wona waddu he hay goto hen o waddi hen suka mo Karamatu walla mo Tawbatu walla mo Mandin Kayri walla mo Faydata an jarani ɗum yalde ma wuro sabu no ɓuure ɗe wona pijirteɗe minen ko ɗum min gandi e teddugal ceerno ko waɗi heeɗe guure ko ɗum wona ko woppete minen ɗo noon pi ko dental goto han woni dental ceerno ɓesgude ceerno woni ɗo ceerno Abdou Diaye haali ɗo ni ɗum noon min calmini on min juurima min gari e jaam koron he ɗon ceerno Abdourahim to banggue wuro Karamatu
mawɓe hannde wurɓe wuro ngo ko holɓen kala inde maɓɓe bisinaɓe yon. Assalamu aleykum warahmatullah. Ha joni no Ceerno Samba Lewo wini tan ɓe ngari ɗo ɓe ngari koye wuro Karamatu ewa teddinde en e teddinirde en golle radio ngo kadi e golle yewtere nde en beltimen no feewi e mawɓe men ɗen fotnoɓe jooɗade ɗo tawa dañani jooɗade eɗen lomtidu men ɗo hono Jarga Guellay e Kaw Samba nonne kadi Bocar Fam e Koliyel ɓen fof ko fonnoɓe jooɗade ɗo kamɓe sunkara en fof ponno jooɗade tawa jonde nde ko jonde batu kono nde tawno yimɓe gondirta aduna tan ko ha lomtodira so ɓe jeehi tan ɓe waɗa lomtiɓe heddiɓe kadi o saaha joni ko saaha jinde en ewa ɓe ko yaaɓe gese ɓe ko yaaɓe haajuji goɗɗi enenne en gonirani ɗo pour haal rokkede radio ngo yo haal pour wonde eɗen ɓuuri heddiɓe ala keɗen sukaɓe maɓɓe tan ken nelaɓe maɓɓe ɗum lomtani ɗemɓe ɗo en jetti Allah noon e gargol maɓɓe kadi en beltima hen no fewi en beltini hen wuuro ngo foof eɗen mbiyaɓe tan enen hakkille men ene wone maɓɓe ene wone golle maɓɓe ene wone radio ngo so ɓe jii téléphone ngaji men kewani toon koɓe wonkoɓe kumpiti hen hannde koɓe ngari ko e tawi kadi minen somin donkani seeɗa fof min jiiɗi yi ɗon saabu saqqaji min goni ɗi somin jiyaka son jiyaka min mbawa yiyenede ɗum kadi neɗɗo no wawi haalde kono wawa haaldude saqqaji muɗum so tawi noon goɗɗo ari yeeyi ene wawi jangtade ɓe mbi moƴƴere ma wona an haalata goɗɗo haalata wonande made kadi ko noon joni so tawi onon on gari on jii saɗede ɗe on jettimo oɗon dañi haajo téléphone on donki dañde réseau somi tawi min mbi on min ngala réseau hankkadi on goni seedantaɗo e ko ɗum noon sa yi jokkodiral kewgal famɗi ko ɓennata e radio e tawa min keɗaki ɗum ɗo joni so tawi no woni ko en direct tawno jargane heeɗi ko kalten ɗo o sellani ko jooɗiɗo kono kala ko kewi e radio e hayso mi heeɗaki kanko ara kanko mi somi ari salmindema haalda wiya ɗum ɗo kewi aɗa andi noon ko waccude hen hakkille kadi e jogade hen haaju neɗɗo ka ala hen haaju a humpittako ɗum joni no tawde noon Allah waɗi ko kumpittoɗa ari ha yettimama ya humpito kadi ɗum ko yettoral on fewi min belti hen no fewi no fewi min calmini dendagal kala kettotoɗo e kala jeeɓo Ayo TV min beltanima ɗum min jarni ɗum min ñaguima ɗum duwaw min ñaagui ɗum yafude so tawino wonko oña haale kadi on jafnama no fewi ewa ko neɗɗo o wayno assalamu aleykum wa rahmatullah. jarama no fewi ceerno Abdourahim Dia bandiraɓe nani mi beltima yewtere men anda hoorema hande yillino wuuro men Karamatu kiloji jeenayyi hakkude ɗum e wuttitgo Madina Gounass ha ƴitte goddal ngo ha yetti Madina Fakane cala banggue ma nano wadde kilo walla kilo ɗiɗi e ko no wirni jettoɗa wuuro men Karamatu machallah wuuro ngo no hooɗi ko mangoje pilti hen no guure ceerno fitte no mbayni ko mangoje pilti e nder wuuro ngo wadda fof kadi machallah sa naati wuuro ngo to andat no wowi wade ni galla ceerno o nan hirnangue jamma o nan funnangue ka wuuro ngo ceerno findi ko noon adiri wadde jabɗo hen eyi noon ha joni no mbiɗa ni ko noon tigui wuuro ngo hoɗiri guila nde ngo sindia tan ko leɗɗe gawa e makko sa yi leɗɗe ɗe sa ari ka koɗo cikkatama tan wuuro ngo hoɗo tawi leɗɗe ɗe ewa mawɓe ɓe eɗen jetta Allah eɗen jarnaɓe ɗeɗo leɗɗe ɗe ɓe mbaɗi ɗo ɗum tan ko nema donc so yi ha leɗɗe ɗe mongo ɓendi joni ewa ko wayno mbaloɓe foof usan nokkande saabu hankkadi wonata ko to banggue mongoje ɗe lomtoto ko heewi aɗa andi ɗum noon ko nema ka wawa waɗande hoorema so tawi jinnaɗo ma waɗinima ɗum yettu Allah kadi jetta ɗum annene kadi poɗɗa ko darade ƴeewa hono ko waɗi ko sa waɗade ɓurɗum mbaɗa hono majjum walla wona gon ewa aduna ko ñembugol woni mum sa yi moƴƴere wat feere min mbaɗa minen hannde wonɓe ɗoɓe e fonno taw goto emen fof ne jogui sardigue mum banggue ene waɗi hen leɗɗe fodde min kollama lawol ewa kono min ñaagui duwaw en calmini kadi mawniraɓe meɗen ɓe tawa ko ɗoɓe hono ceerno Mouhamadou Adama Dia on woni mawɗo galle o ewa koto Guindi Saw woni nane kadi ceerno Mansour Dia on woni koto Cameroun ɓen koye mawniraɓe jeeya e miñiraɓe meɗen hono Mouhamadou Ali en ceerno Saïd en ceerno Abou en e dendagal galle o foof e jinnaɓe men wonɓe ɗoɓe e gala ɗoɓe foof e suddiɓe foof calminama e yewtere kadi beltanama no fewi min jarama no musidɓe meɗen ari hawride hen joni Sharif ceerno Sharif Ba nonnirono Faydat mi ari en calminima kadi en juurimama ewa kadi oɗon ñaaga e yafude no fewi assalamu aleykum wa rahmatullah. non tigui ceerno Ibrahim a weltanama no fewi no ceerno Ibrahim hande o golle kaw Alaji Abdoulaye Walla Ndiaye rewnude juuɗe hoolal makko Alaji Abou Ndiaye e indema inde wuuro ngo holko mbawɗa ƴettude konngol ko fewte e fodante Walla Ndiaye ko parta wallude wuuro ngo
ɗum hayso ko mintaji tan e kala hen ɗum ɗon kadi wawa ƴettede kanko la jamo jaw nelde o nelde kaw fade wuro ngo wona hoorema jaɓanta ko wuro ngo ko holɗum sini foti fof eyi kono noon weltini hen e konngol ma no fewi ewa minen to banggue yiyandam min ewa hande wuro ngo en sukli wallede heɓa ndiyam taw ndiyam laaɓɗam taw kadi ewa no mbinoman aɗan ni taw facture maɓɓe tampintaɓe wona ɗum ko juulude nde jama o ene foti toppitede jama o mahen ni o fewne ewa yimɓe daña ɗo dewi Allah ɗum kam ko hunde gadiɗe sa yimi adorima ndiyam jama o wawa mahede caggal ndiyam ɗum addinimi adinade ndiyam kono jama o kam koye gueɗe muɗum ɓurɗe himmude jeeya emin jiiɗi wallede on banggue beele ballomin hen fewi inchallah jarama fewi ɗum noon jarama kadi a weltanama wadde mboɗo erago hucci kono ganduɗa ko fondation ceerno walla Ndiaye inchallah ma yettuɓe kadi sohla ko lamto jaaɓi nde wonno pour ceerno sinji dem eɗen kanje kala eɗe famtini koyno réseau no haalirni koyno hôpital uji koyno laabi koyno kadi ndiyam surtout jumaji ɗi e jamaji ɗi maahe maadi wadde fayida ganduɗa kala naɗo wuro ngo anda tigui ko Sinthiane sesraji ɗin ɗeɗoje no fewi wonɗo yabdereji bertinimama no fewi mbiyetto kadi ceerno Siraji Mballo en jettidagal cogol heɗade yewtere nde kamɓe kala en jettiɓe jeeɗe karallagal to ko Adnan Thiam wadde ko Amadou Sambolo en tawi ɗo e wuuro men Karamatu Iyadou Abdourahim e Siraji Mballo bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama